Yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaaduuji ɗin no seedi, yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaaduuji ɗin no seedi, yaadu no seedi. Woɓɓe yaha leyɗe Porto, heɓa jawle arta. Woɓɓe no leydi yaasi, heɓa jawle arta. Yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaaduuji ɗin no seedi, yaadu no seedi. Mi waaway muññaade, ɓay kaka bawɗe jooma, mi waawaa yejjittude, ɓay kaka miijo ɓernde. Yaadu no seedi, ceede no seedi. Mammadu kan yahiino, yahi ko artata few. Mammadu kan yahiino, yahi ko artata few. Yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaaduuji ɗin no seedi. Mammadu kan yahiino, yahi ko artata few. Mammadu Biggi, mi waaway muññaade, ɓay kaka bawɗe jooma, mi waawaa yejjittude, ɓay kaka miijo ɓernde. Mammadu Bira fiyan, Mammadu kan yahiino, Mammadu Sonka fiyan, Mammadu kan yahiino, yahi ko artata few. Yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaaduuji ɗin no seedi. Woɓɓe no yaade Alman, heɓa jawle. Assalamu aleykum, woɓɓe ndaarde Jama TV. Hannde kadi en hewti ka aéroport international de Diass. Hiɗon anndi ko saati kon no laati, kon ɗum addi en ɗo, ko spécial, ko woni feƴƴude bimbi juulde Donkin, ɗum ko honto watta? Ko Grand Théâtre de Dakar. Hara en salmini jama ndaarooɓe télévision o, jiidira banndi yiɗa wirtere, kono sulaaru yiɗa sutura, kanko yimɓe. O hewti hannde kadi ɗo e Dakar, jogo Grand Théâtre. Wo himo woowi arde Sénégal, mo woowi arde Dakar, kono o meeɗa juude ko woni juude ɗon. Ɗum ko honto? Kaka salle njano, mo Dadju faalete. Kala artiste jo manɗa ko international jota, ɗum ko grand salle de Grand Théâtre. Bimbi juulde Donkin. Jooni noon, avant mi feƴƴi e mboma, mi yewtida taw e président en tant que président Alliance de la sous-région, monsieur Jammala Bari Bantingel. Min naɓe, assalamu aleykum avant tout d'abord. Wa aleykum salam, DJ. On jaaraama, hiɗon e jam? Ko yettude Allah. Mi sikki ɗon e jam onon kadi. Alhamdulillah, mi sikki ko promotuno ɗon, c'est-à-dire manan ko wino ɗon jama on kon, neɓata laati noon. Mboma hewti. Haray ko non woniri. E ɗon anndi ɗi lebbi fof hiɗen daraade ka teleeji e ka rajooji yewta jama on. Hiɓe mari noon confiance kadi e konngol men ngol. E haray ko anndintingol jama on, ko saatanoo kon. Miɗo ɓuri e tañinaade Allah laattini. Allah hewtini mboma kañum e Kajjatu Leeluma e équipe maɓɓe on complet Dakar ɗo. En accueilli Kajjatu Leeluma quelque temps, ɓen ɗon ɓe naatoyi. Ɓen ɗon ɓe naatoyi. Jooni Allah waɗi kadi e onno mboma hewti ka aéroport ɗo. Donc hiɗen arani mo. Pour yo hewtu e kanko kadi ka logement makko. Haray anndinen communauté africaine ɓe wonɓe vivre de Sénégal ɗon ɓen fof e o saa'i ɗo. Haray ko o ɗo wiyetee Mboma. Ko o woni waliyatuujo kala ma yimoowo Lagine. Waliya, waliya, waliya. Ɗe balɗe ɗo fof wano DJ Wuuri e Jama TV. Eɗon anndi ko Mboma tun woni ka teleeji maɓɓe. Ɓen anndi giggol ko giggol. En anndi noon hay laakara ko giggol naatiroytee ka aljanna. Naam. Haray e weltanike Allah, e weltanike mo kanko artisijo on, e kanko Balde, o accueilli artisijo men on, artisijo men on kadi hunni ahadi ndin. Ɗen tori Allahu lanɗo taguɗo en on, yo Allah newnu en, tawna en saa'i on, enen kadi okkora en ko surroren e mo adduɗen on, parce que aduna ko sabu, laakara ko sabu. Ko Acca. Président Camala Bari Bantingel, l'homme fort. Min ni on, si min ni on toujours Alliance de la sous-région, ko ɓe wowli kon ko ma ɓe waɗa. Mboma, tout le monde no anndi Mboma weendu. Mboma fewndo ɗo, kono président wi noon kanko woni waliyu yimooɓe ɓen Lagine. Siɗa faala absetta, siɗa faala acca. So yimi, si tawi ka yurmeteeɗo a wullay. Assalamu aleykum, Oustaz Mboma. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hiɗa e jam? Yettoore Allah. Acci, a waawi law anndinde taw, anndina jama on taw ko hombo woni Mboma? Non, avant en anndinde jama on taw ko hombo woni Mboma, wano wirɗaa ɓe noon. E himooɓe Mamaya ɓen fof haray no haani gonɗinde ɗum ko goonga. Parce que kala himoowo Mamaya, Haray ɓe haani gonɗinde. Hatta mi rekonisa ɓe fof, parce que mi mara dammi ko mi fembira ɓe fof. Mboma weendu. Ko mi wolani on kon ko goonga. Waliyu yimooɓe ɓen. Absetu siɗa faala. Kanko tigi o applique huunde nden te ko goonga. Parce que si innama min ni on so yimi tun a wullay. So tawi ka yurmeteeɗo. Hay so ko a chrétien jo naafi. Donc Mboma, a hewti Sénégal. Toujours Sénégal no lanndo ma. Fansiɓe maɓɓe no lanndo ma. Tawɗa e ngal kadi ya artu ka salle mo wonɗa hoore ma ɓuraaɗo anndeede, ɓuraaɗo faaleede artiste jo jour. Est-ce que aɗa waawi lan wolande ko honɗum habbinɗa fansiɓe? No anndi escalier ko no ƴawrata noon hewtirta ɓurɗi towde ɗin. Donc voilà. Wano wonirno noon hari Grand Théâtre jouaka, ko ɗo kadi ɓe yiyata hari joué ɗe jouaka kadi. Voilà, donc haray famɓe ɓen fof hino satina, hay gooto wiyaka yo tultu, foppu hino habba mo kala ko yo yaw ɓe jooɗo ɓe yiya ko no feƴƴita. Parce que hiɓe anndi déjà Mboma, création hino ka nder hoore men, chaque année ko nouveau slogan. Ɗum ko ko mi wolata sondo kala. Hikka ko hombo? Hikka ɗo ko slogan keso kadi ari. Se naati noon ka salle Grand Théâtre, ɓe hendoto slogan on si mi yalta e nder Sénégal. Donc fewndo ɗo ni a fembaali slogan on taw? Fewndo ɗo ni slogan on min mi innimo ka nder suudu, kono fembugol mo ngo ko tuma jama on tumbondiri. Acca, Mboma o sowndike kadi innde goo. En anndaali hari oya sey ko jiidira bande yiɗa wirtere o itti ɗum. Wo arti kadi e teddungal goo. Hiɗon anndi noon sereeji ɗin no habbi Mboma. Hiɗon anndi association ji ɗin fof no habbi Mboma. Hiɗon anndi communauté guinéen on no habbi. Hiɗon anndi fans ɓe Mboma ɓen. Toujours no waɗi fans club makko on no suufa ñande o ñande ɓe nodda ɓe ne Grand Bela. Ko on tuma, kono ɓay ɗon ko tailleur ɓe e piipiiji ɗin fewndo Tabaski on no ɓatti. Fof no habba Grand Théâtre. Mboma weendu hewti. Ko honɗum marɗa ko salmina ɗon quelque sereeji ɗin d'abord, arten noon haa ñande wonde, parce que ɗa anndi en siwa sertu. No, sereeji ɗin fof salminaama, mo kala ka woniri, mo kala ka woni en e ndaarde. Haray hiɗen tori ɓe yiitidugol e maɓɓe ɓe fof. Parce que nouveau ji no woodi. Voilà, tenti fewndo o saa'i Mboma no inni wo, woɓɓe giɗo mum ko niija. Si ɓe yehi ɓe noddatama, sa noddi kadi nototaako. Akata, Mboma weendu. Mboma bari. Et puis slogan on welammi. Ko yima tawne mo, ko yette barijo, comme an. Acca, yetten Jiwo Diallo, kan kadi, o anndi en tant que présidente de femme, o anndina en kan kadi ko honɗum ɓe eɓɓi Grand Théâtre bimbi julde donkin. Jiwo Diallo, assalamu aleykum. Waleykum salam, Bela Joli. Hiɗa e jam? Jam tun. Aɗa waawi wolande min ko honɗum prépare ɗon concert Mboma on, ɓay on yi o hewti? E concert on déjà préparanaama haa gasi. No waawi wolande min ko honɗum prépare ɗon, parce que ko deux artistes won ton face à face, Mboma Kadiatou Leluma. Voilà. Ala neenude face à face. Ɗum ɗon meɗen préparani moƴƴa non. Ah bon? Ko si ɓe hewti Grand Théâtre, yimɓe ɓen hewti, ɓe yiyata ko Alias Sous-Région préparani kon e sere Jio Diallo on. D'accord. Merci beaucoup. Ko kanko wonno Jio Diallo. Haray mi anndini on, janngo e 15h30, Mboma Kadiatou Leluma ɓe visita e salon Grand Théâtre. Mboma annda ko honto rewata, ko honto, ko honno jerita. Parce que fewndo mo janngi concours danse. Jooni o amay haa o rasa ko ara no waɗa. Si Allahu lanɗo on jaɓi, janngo ɓe visita e salon Grand Théâtre, jama on annda. Ɓe waɗa photoje, ɓe posta, ɓe annda jama on ɓe hewti ka alijanna. On anndi ko alaa ko alaa alijanna mum ngoy, ko Grand Théâtre woni. Ɓe ngala ɗum ɗe haala. Min innima ko Tolima e Sénégal. Haray ko association ressortissant de la sous-région résident au Sénégal, ko ɓe woni ko adduma ɗo hikka. E kañum e groupe aji yimɓe meɗen, rewɓe meɗen, sereji no ga, e groupe aji sukaaɓe meɗen, ko minen fof haldi fotti woni huunde wootere. Min haldi, min fotti hikka, yo min ndaaru, min adda Mboma. Miɗen yiide noon golle maa ɗen. Kala mo yiiɗaa, so noddaama, o nodditaama, yo miijito himo kelɗi, himo golli. Ko golle maa ɗe wonaɗaa e yoɓeede. Haray ko Tolima e Sénégal. No waawa noon goɗɗo no miijoo goɗɗum, ara ko miijo makko ngon, wonaa ɗum Allah muuyi. Kono meɗen torii Allah, yo Allah waɗu tawa en bonondirtaa, en wirtondirtaa, golle men ɗen kadi Allah fewna ɗe. Ɓe inni haala ka fuɗɗoode, wonaa ɗum woni important. Yaagoo ka jippiro, si no mantoo, sitta iwtugoo ka jippiro no mantoo. Haray ko toolii maaɗa, menen kadi sago amen, si Allah jaɓi sabu annabiijo, Kala ko woni e difficulté hakkundeeji goɗɗo e mo gollidata, sago amen, ɗum ɗon men toroto Allah, yo Allah dandu men. Haray ni miɗo wondi ɗo noon e groupe. Premièrement ko Souleymane ɗo, mi waɗi secrétaire à l'organisation e côté association on. Miɗen hikki ɗon ɗe wano on no wiyete DJ Bela, ko kanko woni vice-président on, Aliou Bari, himo Konakiri, himo Labe. On ɗon o alaa ga fewndo ɗo. Miɗo wondi ɗo e jiwo debbo no inne jiwo Sere Jiwo Diallo, ɓe inna mo Jiwo Diallo. Ko non ɓe jammi mo ka nder saare ɗo. Ko madame on ni ɓeyngu an Safiyatu, e madame Bari, mo inne Safiyatu Kamara. Haray ko ɓee ɗo wawma yahande ka airport, kono si Allah waɗi weeti e jam, luttuɓen kadi aroya hiwragol ma, ko tolima e Sénégal. Miɗen torani ma Allah yo bon sens e Sénégal. Miɗen torani ma Allah, Allah nawre yeeso e nde ko jokkuɗa kon waɗane kadi e onno waɗane arkiseji njani e fii ko jokkuɗa kon. Haray si mi ƴetti ɗo yewtere, haray ko e nonde association on mi ƴetti, haray ko tooli maɗa. Miɗo faala ya jonnu men mo goto, minen kadi min yaha min ndaara ko honɗum woni ko min accuno ka galle kon. Haray jama wonɓe lan e ndaarde ɗo fow, on anndinaama, kono nanirɗon ni, e no yiiruɗon ni, ko non woni e yaarde. Voilà, donc non haray alaa ko nela e kammu ɓuri cuddi. Ɗo e ngal mboma naati e nder Sénégal. Façon naatande goo kadi. Parce que no wona woniri wo, no wona woniri, si tuntere ñoƴƴi tun linsere, sa pooɗi a townaali seekoto. Kono e ngal ko Grand Théâtre waaweten anndude ko hombo woni hombo. Parce que hara hiɗa mari golleeji goo njani ɗi faaleteɗa yaltinde, mais tawata na, kadi ɗin golleeji ɗi faalaɗa yaltinde ɗon e nokkuure nden ka wonɗa ɗon hara ɗi fewndoda. Mais no woodi nokkuure ka fewndotoɗa ɗon kadi tawa golleeji ɗi marnoɗa ɗin, il faut ɗi yalta e nden nokkuure ɗon. Haray nanooɓe ɓen, parce que no woodi faamooɓe, no woodi ɓe waawata faamude yewtere nden. Yewtere noon si yewtaama kono faamu ngun ardi e mayre wo ko non nde wonirta. Haray jamaaji ɗin fow toraama nootagol bimbi julde donkin face en face, onon e Mboma e Kadiatou Leluma. Première fois kadi face en face Mboma Kadiatou Leluma sur podium. Kadiatou no annda ko goonga o yimay. Kono min kadi naa mi nuuroowo. Haray hiɗen ka podium. Hiɗen saatondiri, habbondiri ka podium ton. Inchallahu haray ko saati kon hino laati. Ko ɓeydi njuuri e hoore njuuri, ko fii yo tawe ɗuuɗi, naa dow fii yo innu weli, si naa ɗum haray hino weli. No woodi ɓe yejjitaaka, kono wowlataake. No woodi ko yejjitaaka, kono wowlataake. Ko duuɓi jelu yittidaaka. Woɓɓe giɗo mum ko niija, si ɓe yehi ɓe noddataama, a nodday ɓe ɓe noototaako. Woɓɓe giɗo mum ko niija, si ɓe yehi ɓe windantaama, a windanay ɓe ɓe jaabotaako. Allah wota gooto heɓu ɗum, giɗo mo noddataa ɗum. Allah wota gooto heɓu ɗum, giɗo mo windantaa ɗum. Merci les fans. Rendez-vous à ne pas rater. Assalamu aleykum. On jaaraama famɓe Kadiatou Leluma, on jaaraama yiɓɓe Kadiatou Leluma. Memaɗa, memaɗa, a memaali ka memeteɗo. Mi firtaali goy haa jooni. Jokkaɗa, jokkaɗa, a jokkaali ka jokketeɗon. Haray ko honɗum addi Kadiatou Leluma ɗo hannde? Ko anndintingol on ko saati kon no laati. Ɗum noon ko honɗum? Bimbi julde donkin on. Ɗum noon ko honto watta? Ko Grand Théâtre. Haray ko anndintingol on. Kadiatou Leluma hewti ɗo, Mboma Bari hewti ɗo. Haray no yettaaɓe Bari ɓen, yettaaɓe Ba ɓen, yettaaɓe Sow ɓen, yettaaɓe Jallo ɓen, Sosoɓe ɓen, Maninka ɓen, Forestier ɓen, wowlayɓe Olof ɓen fof nde ñande meɗen habbi on Grand Théâtre. Ɗo nganndi Grand Théâtre na fii wonɗo o. Haray meɗen habbi on. E hoore teddungal e ley konngol Alliance de Sous-Région. Alliance de Sous-Région. Iɗo nganndi noon si innaama Alliance de Sous-Région. He, aray Dakar ɗo dey aray ko VIP. Haalanan ko waɗumami, hiɗa winda yenna lan, hiɗa wowla ɓarindo. Haalanan ko waɗumami, ko ngari ɓuruɗami, ka ko darnde ɓuruɗami. Haray ko teddungal e mon bimbi julde donkin Kadiatou Leluma, Mboma Bari, waɗu haa yona e memaɗa, memaɗa face à face. Meɗen habbi on. Bye.